jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe darɓe yaw Pindi TV en garti e katane jomiraɗo subaka hande o gam yettina ɗon ko sifa e kelle gadane e jandiji leydi Sénégal joni palen koye jandiji ɗi talata nogas e tati lewru jeegoɓoru hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jandiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde rewmi quotidien kam musimen jandi en ko ɓe garte koye gunɗon jillu ganda kay ɓe ganda kañum gon FMI mission muɗum ne ɗo ete lamar ko Dakar honno mbiri kam musimen jandi en ko ɓe gartane hoorejo leydi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko leydi kay mawɗo leydi a ɓattima wonde kay nawdiral hakkude muɗum e FMI honno wi kam musimen jandi en ko ɓe mbaɗi natal kanko mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jande arti e ko yuti alhaali installation ɓen ɗon hooreɓe nayo ganda kay kañum goni suudu sarɗeji leydi Sénégal ko leydi kay wonde kay omo ganda kañum woni gonno ɗo ete hoorejo suudu sarɗeji leydi Sénégal El Malick Ndiaye ko kanko kañum woni ko waɗa nommé premier vice président toon to suudu sarɗeji ndi leydi Sénégal honno wiiri e jayde rewmi quotidien jayde Vox Populi kañum arti ko yuti alhaali ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal kam eɓe ganda kañum goni leydi Norvège ko leydi kay wonande Pape Thiaw ko kam kay kam wondude e ɓe ganda kañum woni cadreji muɗum o kañum men kay goni ko jooli équipe guindijo mo leydi Sénégal toon to dowlaji tumtude Amérique ko yuti alhaali ngel ɗon kawguel e windaryankowel caggal France ɓe kolliti kay ko Norvège woni ko fuuɗi leydi Sénégal honno wiiri kam musimen jandiyankoɓe ganda kay kamɓe goni e jande ɓe kolliti noon potiti ɗiɗi leydi Sénégal dañani hen hay toɓɓere wotere mbi noon leydi Sénégal oɗo saaha kay ɓuuri ɓattade tan kay ko artude ɗo ete lamorgo ngo Dakar honno wiiri jande woɓɓe ganda kay garti ɗo ete lamorgo ngo Dakar ko ɓe ganda kañum goni FMI mbi kam musimen jande ko ɓe oɗo saaha kay ko yuti alhaali on ɗon mission mo FMI tawteɓe ɗo ete lamorgo Dakar e wonde haɓene continue gam wadde on ɗon dor marto mabɓe e on ɗon formule mabɓe kesso hono no waɗiri e gardidi e natal muɗum jandi wiyetende jande Vox Populi jandi guindinde Le Soleil arti koye ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Norvège ɓe mbi ko tati e ɗiɗi ko ɗum woni kay ko Norvège o fooli kippo guindijo mo leydi Sénégal ɓe mbi noon ko jamma ereraji ko ɗum ji sababu noon hande musidɓe jani enkoɓe jani guindirde Le Soleil arti hen ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha kay leydi Sénégal natti jogade e destin muɗum woni tan o natti wawande hoore muɗum eko yewiti alhaali ngel ɗon kawguel windere ɓe garti noon e ɓe ganda kañumen goni ɗin ɗon erraji ɗi ganda kay baroɗe ɗe mbaɗi ɗum joni erraji noon kañumen kay goni koɓe ji ɗon e ɗon ɗen ɗon juuɓe ganda kay ɓe mbaɗi ɗum ɓe ji ɗum ɗon ɗum ji sababu noon kam musimen janiyankoɓe ɓe garti hen eno ɓe mbaɗiri e gardidi e natal mabɓe jayde Les Échos ko hen arti ɓe mbi ko tati e ɗiɗi ɗum kay woni ko Norvège fooli kippo guindijo leydi Sénégal ɓe mbi ko baroɗe oɗo saaha kay no wayno koye niɓɓere ɗe goni niyette ɓe garti noon kadi e Pape Thiaw ɓe mbi ko Pape Thiaw tiɗɗo hoore ɗum ji sababu noon ngol ɗon pol ko ganda kay Norvège heeɓi ɗum e dow kippo guindijo mo leydi Sénégal ɓe garti noon Ismaïla Sarr haysono ni o waɗi gueɗe payodinde kono de ɗum kam addanani e baroɗe ɗe te wawde yewtude walla ni baroɗe ɗe te wawde folde ngal ɗon pottital hono wiiri jande arti e on ɗon proposition ko yuti alhaali ganda kay kañum woni révision constitutionnelle ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe kollitno wonde kay o ganda kañum woni Ousmane Sonko oɗo saaha kay nena waɗa réglé compte uji muɗum kono ne kadi waɗi avertir omo ganda kañum woni hoorejo leydi ndi woni tan o jertini mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jande Le Témoin quotidien arti ko e ngal ɗon pottital ɗimmal ngal ballottede ngal leydi Sénégal e on ɗon coupe du monde mo ganda kay nene woni e wadde toon to dowlaji tentude Amérique ɗo ɓe mbi ɓe ganda kañumen goni eriraji ɗiɗi ɗi ganda kay kippo o waɗi ɗum ɗinon eriraji noon wadde ɓe jii ɗum ɗon e ɗon ɓe garti noon e Pape Thiaw mo ganda kay oɗo saaha joni Pape Thiaw koko natti heɓtinde ɓe ganda kañumen goni cadre uji e kippo o ɓe garti noon darde nde ganda kay kippo guindijo leydi Sénégal e foti ɗum darade hokkude muɗum e leydi Irak so tawi kay ɓe jiiɗi wawde jokkude ngel ɗon kawguel ɓe garti e Kalidou Koulibaly mo ganda kay ɗo mbi Kalidou Koulibaly ko kañum kay woni ko yuli lanaka hono no wiiri kam musimen e jaydiyankoɓe ɓe ganda kay kamɓe goni jayde Témoin quotidien jayde wiyetende L'As quotidien ko en arti ɓe mbi ko Sénégal Norvège ɓe ganda kañumen goni équipe guindijo mo leydi Sénégal kañum kay woni ko yooli toon to dolaji tontude Amérique ɗo ɓe mbaɗi natal
mabbe mbaɗi hen Bamba Dieng mo ganduɗa kayni jogui déception woni tan mo ɗaminare muɗum sayi hono no wiiri e jande arti ko yuti alhaali ganduɗa kay kañum woni détournement de présumé ko yuti alhaali ɗen ɗon koppareji ko ina tolni e 5 milliards taw koppareji meɗen franc CFA ɓe mbi ko directeur de finance administration toon to pénitencier kañum kay woni ko waɗa placé en garde tout kañum kay woni ko placé wala placé sous mandat de dépôt hono no wiiri kam musidmen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde las quotidien jayde tribune quotidien kañum arti ko yuti alhaali Norvège Sénégal ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha kay balole ɗe wayno mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw kam e Kalidou Koulibaly kañumen kay caabi hono ko ganduɗa kay kañum woni on ɗon défaite mo ganduɗa kippoguen dijo mo leydi Sénégal e heeɓi ɗum e kikiɗe hanki o hakkude mabɓe ɓe ganduɗa kañumen goni e leydi Norvège ɓe mbi ko Kalidou Koulibaly o kañum kay waɗi offrir 3 bi omo ganduɗa kañum woni Hollande e fettidiɓe muɗum Ismaïla Sarr waɗi brûlé on ɗon match kono de kam on ɗon pattidal payidingal ngal Ismaïla Sarr waɗi haysino ni woni waɗi ko fayidi ni kono de ɗum on kam feeñani hono no wiiri kam musidmen jeyniyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde tribune quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraba yaw Pindi TV ko ɗum woni ko ɓikkam mawɗo minen naade ko sifa e kele gadane yoga e jeyndeji ɗiɗi Sénégal adi meɗen e rubinde jeyndeji wonata ko janggo soko weeli gueɗo ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam rewi programme uji ɗi Pindi TV woto jejjide wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.